Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyaako ɗum. Kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonɗen e dow mum, wiyeteende Almudel Ceerno e Commissaire Police nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi ngoppirnoɗen ko nde Ceerno ummotoo to commissaire, ina wondi almuɓe mum. Ko e ɗum njiɗɗen jokkude, so Allah jaɓi, e ngal ɗo damal 16ɓiwal. Tisbaar yawti, kono takkusaan suwaa yonde taw. Ceerno ina heppa ko ɓe njettoroo galle, galle mo ngannduɗaa ko kanko tan, gooto e almuɓe makko koɗi heen. Galle o ina waɗi cuuɗi tati mawɗi e peron yantude e caali. Heen suudu ko kanko woni heen. Suudu ɗimmuru ndu ko almuɓe ƴaaftiiɓe seeɗa ɓe koɗi heen. Tataɓuru ndu ko baydaaji ɗi mbaalata heen. Nde tawnoo baydaaji ɗi fof kejjata e suudu ndu, ko ɓuri heewde maɓɓe lelotoo ko e nder caali ngonki hakkunde galle ki walla peron o. So toɓii noon, kamɓe fof ɓe pawndirta ko to nder suudu to. Ndeen o reggini almudel e wondiiɓe mum, haa ɓe naati e nder galle. Ceerno yamiri ɓe ko yaawi yo ɓe naatoy e nder suudu baydaaji to. Almudel en naatoy toon wondude kulol mawngol. Ceerno kañum ne naatoy suudu mum, woni e ɓooraade e yiilaade loocol. Allah e makko sekande ɓe, o haaldaani maɓɓe hay laawol gootol e laawol ngol. O naamndaaki ɓe boom ko renndini ɓe e almuɓɓe Ceerno Samba Diallo ɓe. E laawol ngol fof, omo deƴƴunoo deƴƴere makko. Gila ndeen, ɓe njenanaa wonde ko ɓe jogorɓe leepteede kadi leepte bonɗe. Eɓe nganndi heen sahaaji so Ceerno sehi haalata. Almudel e wondiiɓe mum naati nder suudu baydaaji, ɓaggondiri. Suudu ndu ina luuɓi dus, tekke tunwuɗe, dahaaji ñolɗi e ñameeje belleteeɗe dufɗe toon gila ko ɓooyi. E nder ɗum, ɓe naatani heblanaade piggal Ceerno. Hay salaamu hoore mum fiila banndaas haa hawri, jogoraani daɗde hannde e bone Ceerno. Almudel ina miijoo no ɓe njogori leeptireede kadi. O anndaa mbele o hippan ɓe, mbele o waɗata ɓe ko beynel, mbele ko ummo jooɗo, walla ko ñaawoore bojel. Huunde wootere tan ina laaɓi mo. Ɗum woni o jogori ko leepteede, kanko e wondiiɓe makko. Almuɓɓe mawɓe seeɗa ɓe ngalaa ɗoon so wonaa gooto. Ndeen noon, beynel kam newontaako Ceerno. Maa taw ndeen hannde ko ummo jooɗo. Ɗum ina waawi wonde, ngati heen sahaaji so Ceerno yiɗaa tampude e piggal mum, haa teeŋti so tawii fiireeɓe ɓe ko heewɓe, o waɗata ɓe ko ummo jooɗo. Ceerno yalti suudu mum. O naati suudu baydaaji ndu, omo faha Allah e sekre. E ley cekedele makko ɗe, koko ɓeydi. Omo ɓoorni wutoyel togosel, reedu fof ina woni e boowal. Ndeke ko jiiliiɗo loosol makko haw tan ko yiyaani. Ɗoon tan o haati e dow maɓɓe. Holi e mon ƴeftuɗo loosol am ngol? Kamɓe fof ɓe njaabi daande wootere, "Min de mi ƴeftaani." Ceerno jokki e gulaali mum. "Cek bonde morlo o. Loosol ngol de nawaani hoore maggol. Ko onon ɓe Allah firtata ɓe ngujji ngol." Almudel haali ina siña, "Min de mi yiyaani ngol, Ceerno." Ceerno wulli e dow makko. "Deƴƴu! So a haali goski rondo ma." Almudel wi tem, deƴƴi. Heddiiɓe ɓe ne ndeƴƴi, kuli haalde. "Kaale, holi e mon gujjuɗo loosol ngol?" Hay gooto e maɓɓe jaabaaki. Kamɓe tato fof ɓe puttini mo gite puɗɗiiɗe ƴoogde gonɗi e gila ɓe piyaaka. "Ahaa, wonaa kon saliiɓe jaabaade. Aywa, ngummoɗee. Nanngee noppi. Mbaɗee ummo jooɗo. Yo yaaw." Ɓe puɗɗi woyde, eɓe njaafkino. Ñaw, ko min njumoton to commissaire, ko min kalmotoɗon. Ñaw, bone naata e mon, onon huuɗaaɓe Allah ɓe. So on ngaddaani tawi holko ngaddoton? Hol guurno on? Aywa, mbimi ummo jooɗo. No naane jooni, kamɓe fof ɓe kafti, ɓe ngummi, ɓe ndari laawol gootol. Gooto e maɓɓe fof hono hojam ƴefti junngo mum ñaamo, nanngiri ɗum nofuru mum nanuru. Ko noon ne junngo mum nano, nofuru mum ñaamuru. Ɓe puɗɗi. Eɓe mbaɗa ummo jooɗo, eɓe mbadda heen bojji. Hay Sala kañum fof e wondude hoore helnde haɓɓaande bandaas, ina no waɗa ummo jooɗo. Kono kanko nde ɓooyno seeɗa, o yani, o ajiri e leydi. O wi wondude bojji cattuɗi, "Ceerno, hooram ko ko muusata. Ceerno, mi ronki ummaade. Ummo mbimi. So janngo ari ma rento hare, sako hoore ma ina hele heen." Sala waddi heen haa ummi, kono o denki kadi e leydi laawol ɗimmol. O wi, "Mi tampi, Ceerno." "A tampi? A suwaa taw?" "Mi suwaa kay, Ceerno yam." Sala woni e woyde, Allah e muuseeki e tampere. Jooni kam, o ɓappiniima e leydi laawol gootol, ngati o ronki hay darnude koyɗe. Almudel kañum e Salif ina njokki e ummo jooɗo mumen. Ma won jooni heddo hojomaaji 7. Ɗo ɓe keñotonoo, eɓe mbatti leelde e yaarude seesa. Ceerno wulli kadi dow maɓɓe. "Keñoɗee, Allah firto on." Ɓe ehi kadi heñaade laawol ɗiɗaɓol, kono ɓe ndonki. Jooni kam, ɓe natti hay waawde ummaade e darnude koyɗe. Kamɓe ɗiɗo fof, ɓe keɓoyi leydi, ɓe ɓappini. Koyɗe maɓɓe muusi, njaaɗi, mbi kos. Buhe maɓɓe ɗe fof mbayi kono elle ko giye njuwa heen ni. Kamɓe ɗiɗo fof, ɓe njooɗi e leydi, ɓe cawndi Sala, ɓe puttini Ceerno gite. "Ngummuɗee, on saliɓe?" "Alaa, min calaay. Min mbaawaa, Ceerno." Almudel jaabani hoore mum e wondiiɓe mum. "Ma on mbaaw noon, walla hannde mbaaloyon laakara. Ngummuɗee." Hay gooto e maɓɓe dillaani ɗo jooɗinoo. Ceerno anndi ko ronkude, kono wonaa salaade. Caggal ɗum, felliti e ɗaccude ɓe. O wulli e dow maɓɓe, "Aywa, laakara!" Kamɓe tan fof, ɓe mbaddi ada boowal. Ɓe njalti, ɓe ndarii, ɓe ƴeewi Ceerno. O haaci kadi laawol gonngol. "Aywa, ƴeftee alluuji mon. Hannde bottaari alnaa on ɗo. On ngottata ko hannde haa Allah firto on." Ɗoon e ɗoon, ɓe ndiirani caali to alluuji ɗe ɓaaretee to. Gooto e maɓɓe fof hawri alluwal mum, woni e janngude daande mawnde winndannde mum. Ceerno naatoyi suudu mum. Ko adii ɗum, o ariino haw jiimi e maɓɓe. O wii, "Ndokkumi on ɗo e takkusaan juuleede, yahata on ɗiggini binndannde mon. So ɗum alaa, cekke ndoondo on." E nder ɗum, almudel en njokki e jaŋde mumen. Ɓe paami no feewi jeertingol Ceerno ngol. Almuɓɓe heddiiɓe ɓee ne puɗɗiima artude gooto gooto. Kono ko almudel janngata ko fof, hakkille mum wonaano e winndannde mum. Huñaade mo wonaa caɗeele. Woni caɗeele makko kay ko reende ko huñii ko. Jooni hakkille makko woni koye fewjude feere wootere. O anndaa noon mbele Salif e Sala ma njaɓat mo feere nde walla alaa. Kono kam ma hollit ɓe nde ngati no ɓe ngoori ni ina muusi. Ɗiggal jamma e ñalawma. Leepte subaka e kikiiɗe. Sa janngi piyeɗaa, sa janngaani piyeɗaa. Sa tooñi piyeɗaa, sa tooñaama kadi piyeɗaa. Ɗum ɗo gasata. So ɓe ɓaari hannde, ɓe kirndoyiima, ma o haalan ɓe feere nde. enquête o waɗde nde. Ngati so goonga, ɓe tampi, ɓe lorli, ɓe leftiima. Damal 17ɓiwal. Ceerno juuli tisbar, kono wonaa e waktu mum. O heɓi nder suudu makko, o jooɗiima, omo foofto. Almuɓe ɓe fof ñalti. Kamɓe fof ɓe nganndi jelaaje maɓɓe. Ɓe kewno wottaade koko adii tisbar, kono hannde ko caggal tisbar ɓe ngotti. Eɓe njogii bool mawɗo mo ɓe njuppata bottaaji maɓɓe ɗe. Ɓe njaltini boolo. Gooto e almuɓɓe mawɓe seeɗa ɓe ina wiyee Jibi Taal noddi ɓe. Ɓe ngari, ɓe taari mo. Omo jooɗii hakkunde caaliki. Gooto fof ina totta mo ko dañi. Kanko ne, omo jaɓa sadikeeji ɗi, omo yuppira ɗum gooto gooto. Ko Jibi yuppata jelaaje ɗe ko fof, almudel inan tan ƴeewa mo. Kanko, Salif e Sala, ko ɓe joñaaɓe bannge. Hannde ɓe ngottotaako. Ɗum ko yamiroore Ceerno. Ndeen ne de, ɓe kacitaaki. Ɓe mbayri ɓiɗɗo gawƴal ko gila hiraande maɓɓe hanki jamma. Ɗo ɓe ngoni ɗo, eɓe maaya heege. Almudel seeraani e ƴeewde Jibi. Oɗo ina jokki e yuppude jalaaje ɗe. Heen sahaaji o yuppa maaro, maafe, ñiiri walla ñankatal. Sahaa goɗɗo o kooñ ɓolo. Ɗo yuppata ɗo tan haa Jibi darti, ina jogii pot gooto e junngo mum ñaamo. O hooyni. O ƴeewi bayda tottuɗo mo pot o. O wii ngel wondude e artirde yeeso: "Ko bone woni?" Bayda o jaabi: "Ko njelaaram." "Bone pettin ma, mbiɗa anndi kay ko njelaari ma. Mbimi ko ɗum woni." Bayda o, Allah e kulol, jaabaaki. "A jaaboraako mi?" Jibi wulli e dow makko. "Ko gosi?" Bayda o jaabi e daangel maayngel. Ɗoon tan Jibi Taal ƴefti pot o, yuppi gosi o e yeeso bayda o. Oɗo yaari caggal, woni e momtirde gosi o juuɗe mum. Jibi ɓeydini mo heen, wii mo: "Yimɓe fof no ngadda maaro walla maafe, aan kuɗungel ngel aɗa adda gosi. Ñaw, hol ñaamanoo mo gosi tisbar? Hol fof ɗo njiiɗa gosi ina watte? Aan cammu dow ɓii haram o. Woɗɗo mi ɗo, laakara." Baydiyel ngel yaari caggal woɗɗiti. Ngel tawoyi almudel e wondiiɓe mum to njooɗinoo. Ngel yenanaama wonde ñande heen kanngel ne jogoraani wattaade. Kanko kam won ko meenno. Ko adinoo, o adinoo sakkeede fof ko maaro haa pot makko heɓi hakkunde. O ñaami ɗum fof haa laaɓi. O ɗamini dañcude goɗɗum. O yeli haw tampi, o dañaani hay huunde. Ndeen kootol yonti, o felliti hootde wondude pot ɓolo. Ko e laawol faade galle maɓɓe, o hawri e capaato debbo ina jogii booliyel gosi maaro ina rufoya. Ndeen o yii ngel, capaato haayti rufoyde ɗum. O sakki ɗum baydiyel. Ngel wii e ɓernde maggel, hay nawde gosi maaro kay ɓuri waasde nawde hay batte. Mbaydaaji ɗi ngottiima ngasni. Caggal ɗum, ɗi naatani janngude ko aldaa e juulde tisbaar. Ko mawɓe seeɗa ɓe tan njuulata. Almudel e wondiiɓe mum, kañum e fosinel naani ngel njuulaani, ngottaaki. Jooni, kamɓe fof ɓe kawri alluuje maɓɓe. Ceerno yalti suudu mum, ina welni tumbutere. O dari, o jiimi e maɓɓe e lelimooɓe. Nde ɓooynoo seeɗa, haw yenana wonde mbaydaaji ɗi fof ñalti, o naattoyi nder suudu makko. Jooni mbaydaaji ɗi ina no njannga. Ɓe heen ina taari Jibi Taal, ɓe ina taari Samba Gelaajo Ba e Aliou Sow, mawɓe seeɗa ɓe. Kono noon woni maɓɓe mo alaa ɗo taw. On ko Dembayal. Mbaydaaji ɗi ina ngulla. Gooto e maɓɓe fof ina jannga no daande mum fotirnoo. Ceerno kañum ina woni nder suudu mum, ina jooɗii e sejaade mum, ina ɓaggi e leeso mum. Omo jogii tumbitere naane nde, omo naaɓda, kono ko daande les. Heen sahaaji ma mbiya o janngaani, o wonata tan ko e dillinde toni. Ko noon ne kay o wayi yaawde. O waɗata e ɗerewol ko ɓuri leƴƴannde joyi, tawa kadi o wakliti gonngol. Ko nii o woorata haa takkusaan ndaara juuleede. E oon sahaa, o nodda almuɓɓe ɓe ngam totta dawi. Ko Ceerno janngannoo ko fof, hakkille mum wonnoo ko e Dembayal. Oɗo nattata haawde mo. O etiima laabi keewɗi yo oon ɗaccu ko waɗata baydaaji ɗi ko, kono o ronki. O yennii mo, o waaji mo haa o tampi, kono alaa ko nafi. Wattindi heen tan ko naane subaka. Baydeyel gootel jaarowel tan hedde duuɓi 6 ari, naati e nder suudu makko ko adii nde o ɗaantoto laawol ɗimmol. Ngel wii wondude e mehmewtude e ƴusaali: "Ceerno, gaɗa mo ne muusa, ko Dembayal waali waɗde mi hanki jamma ko waɗi ɗum." Ceerno fawi junngo e hunuko. Yaltude mo e yiɗde noddude Dembayal fof e oɗon naatde e soynde woni gootum. Dembayal ina waɗatnoo ɓerɗe ɗiɗi wonde ma fosinel ngel haalan Ceerno walla alaa. Waɗi ɗum ko ngel wiinoo mo e jamma he wonde ma ngel haalan Ceerno, kono Dembayal sikkatnoo ko ngel suusaa. Ceerno ina waawnoo wiyde yo noddane Dembayal, kono o yiɗaa huunde nde yaaji. O deƴƴiri noon huunde nde. O wii yo baydo o daw haa ñalta. Nde o yiyaano Dembayal jooni, Ceerno falkisi huunde nde. Kono ɗum ronki iwde hakkille makko. Ndeen waktu 6 e feccere yawri, mawɓe seeɗa ɓe puɗɗi noddirde baydaaji ɗi gooto gooto ngam huñaade. Ɓe kuñiima, ɓe ndonki. Woɗɓe mbiyaama cuwaa waawde tawo walla ɗigginaani. Eɓe poti ruttaade, ɓe njanngoya ko adii kirndol. Waawɓe ɓe loori alluuje mumen. Ɓe mbinndi binndanɗe kese goɗɗe. Ɗum ɗo ko waawɓe winndande koye mumen ɓe. Ɓe mbaawaa ɓe mbinndanaama. Almudel ne ari, totti alluwal mum Aliou Sow. O fuɗɗi: "Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum." Nden o yettiima haa e aaye 7, o saggi. Aliou Sow saggiti mo. O jokki e kuñugol makko. E nder aaye 10 o, o telɓi. Aliou Sow futtini mo gite, wii mo: "Winndannde ma nde ɗiggaani, almudel." "Nde ɗiggino hanki de." Almudel hujjini: "Hanki? Min mbiimi ko jooni, aɗa wiya mi hanki. Hanki yaadi hanki. Hanki wonta artude. Te aan, te jooni aan, hay si min a natti waawde winndude. Mbiɗa anndi aɗa waawi winndude ko famɗi fof ruba. Ma mi haalan Ceerno. Aan jooni, alaa ko woni hakkille ma so wonaa fijirde mooƴoore. Haa noon, gonɗo e dutal ina foti faɓɓude. Haa noon, so a reenaaki ngol ɗo laawol, ka kirseteeɗo. Min kay mi waawino hanki no feewi. Almudel refti heen. Saɗa waawi waɗ, fuɗɗir. Almudel fuɗɗiri hoore winndande. Omo tara, omo ara. Nde ɓooynoo kadi o saggi. O dari, o ƴeewi Aliou Sow. Oɗo saggiti mo. O ɓenni kadi, o woni e tarde. Nde ɓooynoo, o jasjastini. Aliou tappi mo hello, weddi mo alluwal makko, o yaadini heen. Ɗiggaani, fokkit, janngoy. Almudel heɓi alluwal mum, joñoyiima bannge mum, ina woya hoore mum. Ɓernde makko kadi ɓeydiima huɓɓude. Gila hanki haa jooni, leepte koko fawondiri e dow makko. Kanko kam, o anndaa fof ko waɗi Allah. Mate wonaa wiyaama kala ko neɗɗo waɗi walla waɗa ko hoddiro. O meeɗiino nande ina wiya wonde hoddiro haytata. Kala ko jogori heɓde neɗɗo, koko winnda to Lawhul Mahfuus. So tawii ɗum ina woodi, ko leeptetee ko fof koko hoddiranoo gila e fuɗɗoode. Ndeen noon, ko Allah tan wela ina leepta mo, walla won ko waɗi haa omo leepte. Almudel jokki miijooji mum. Maa taw ko ronkude mo waawde haala Allah ka waɗi omo leepte. O joofni gootal, o reenaani. Jooni o woni koye duttal, kadi omo faɓɓa. Ɗum ɗo, so goonga, ina haandi e leepte. Kono noon, hol ko waawi heen? Haala ka, so haalde goonga, te ko goonga tan weli Allah, ina jiiɓi haa maayi, te ina heewi nannditooje. Musabbihatuuji gila takkande dow haa heɓi nde les nde, ina njuuri, ina keewi, ngasata. Ɗum fof e heewde e jiiɓaade, so neɗɗo wiyaama yo huñu ɗum haa laaɓa, reena, gila Bagara haa Bi Rabbin Naasi, mbele ɗum ina waawi wonde? Mbele ɗum ina gasa? Wallahi, ɓe njiɗi tan ko leeptude mo, haa teeŋti noon e baam makko. Oɗo biiɗo alay sago tan o wona haafis, o reena Quraana, o wona joom suura kar. So ɗum alaa, wonaa kanko, wonaa kañum. Ɗo Almudel miijotonoo ɗum ɗo tan, haa tini wonde Ceerno yalti e suudu mum. Ɗum ɗo taƴi miijo makko. O woni e rewnude Ceerno gite. Ceerno wertanaama piliyaan mum hakkunde caali, jooɗiima. O fuɗɗii noddirde almuɓɓe ɓe gooto gooto ngam addude dawi. Ɓe ngaddi ina timmini. Ɓe ngaddi timminaani. O wii ɓe so kihiiɗo arii, yo ɓe timmin. Almudel e wondiiɓe mum ngari, ngaddi ko puɗɗii dañjanaani subaka o. Almudel totti 20. Salif e Sala, gooto e mumen fof, buuɗi 10. Kamɓe fof, ɓe tottiri dawi maɓɓe haa heddi gooto mo ɓe njiyaani. Oon woni Saydu Noppi. Innde makko timmunde ko Saydu Wele. Allah e makko juutde noppi, ɓe ndokki mo waccoore Saydu Noppi. Ceerno naamniima mo, hay gooto jaabaaki. O naamnii mawɓe ɓe hol nde ɓe katti mo. Ɓe mbii ellee ɓe njiyaani mo gila hoore tisbaar. Ɗo tan Ceerno laawi. Jooni noon on njiyaani mo, hay gooto e mon mo ina haalana mi. Kamɓe fof ɓe ƴuri geeni, Allah e kersa, walla ni maa taw ko kullol. Ceerno wulli e dow maɓɓe, wii jooni noon, kala ɗo waawi naatde, naate ɗoon. Yo joftu hannde jamma, wa illa moƴƴataa e mon. Ina woodi goɗɗo mo Ceerno yiyaani, kono o naamndaaki. On woni Demmba Yal. Almuɓɓe ɓe fof ina kaawa hol sababu tan ceerno namda hi Demboyal. Goonga ni, o jeyaa ko e mawɓe ɓe, kono tan omo foti namdeede. Almuɓɓe ɓe fof kirndoyiima. Almudel e wondiiɓe mum njehi bannge mumen no ngoowi waɗde ni. Kaalis mo ɓe ngustunoo naane e dawol maɓɓe ngol, ɓe coodi ɗum mburu, ɓe ƴakki. Ɓe njartiima ndiyam. Ndeen ɓe ngasni, almudel wii ɓe, "Enen kam, en ngarta ndogen." Salif ina wonnoo yeeso maɓɓe, darti. O wii, "Aan ka kaangaaɗo coɗɗi, sen ndogi hoto paaɗen?" "Hoto payeten so wonaa wuro men to ngumminoɗen." Sala naati e haala ka, wii, "Hoto miijo ɗum boom. Ko aan ɓuri anndude dogdu danndata." Almudel hucciti e Sala, wii ɗum, "Wonaa aan ngel kam aɗa huli reedu haa maayɗa." Salif wii, "Enen, en ngalaa paas. Te sen njaari koyɗe, sikki alaa ken heɓteteeɓe." Almudel fewji feere. "En njaarat jamma. So ñalawma arii, nuɗɗinoɗen e wuro." Sala jaɓaani. "Hoto tampine koye mon. Min de, mi dogaani hannde, mi dogaani janngo. Min mbele boom mbiɗa waawi dogde wondude e nde hoore fiilaade banndaas." Almudel wii mo wondude e jalkiru, "Aan kam ko koyɗe njaarta walla ko hoore?" "Ko koyɗe njaaranmi, kono hooram nde sellaani. So hoore sellaani, terɗe ɓanndu fof ñawat. Ko hoore rondi ɓanndu." Almudel jokke yiɗde suusnude ɓe. "Oɗon nganndi kam, Seydu noppi koko dogi. Mi naniino omo haalda e Paate ko wayi noon to duɗal Bokorel en, ko kamɓe njiidi wuro." Sala jaɓaani haala almudel, o teeŋtini calogol makko. O wii, "Min de mi wondaaka ɗum. So Seydu noppi, yiɗi yo dog. Min de mi dogaani hannde, mi dogaani janngo. Jiɗɗo yo dog, mo yiɗaa yo jooɗo." Ɗo yahanoo e ɗo artanoo fof, almudel waddi e maɓɓe haa ɓe njaɓi dogde, kono e sarɗi ɓe padata ko haa hoore Sala nde fiilte banndaas. Tawa kadi ɓe nganndi battane Saydu noppi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kattana ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.